Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jingiral jamma bela en garti hande jokkude ɗo deftere wiyetende Islaamu e pinal fulɓe nde mawɗo men bacca ba tawi ngal ɗo damal kalaten ɗo ko mbadi jangde e jangingol e nder duuɗe Fuuta ɗe. To banggue jangde wonno ceerno hewrata sandaji kanko tan goto o wawata janguindeɓe kamɓe foof. ɗo ceerno heewi jogade ko janguinowo defte cakke ɗe hono puɗɗorde ɗe kankone o janguina defte towɗe ɗe ɗum ɗo wiyete ko lomto. heewi lomtade ceerno noon komo ceerno hooli e wawde jangde wonmo ganduɗa ina lomto to banggue fiqhu luga e nahu foof wona hen noon ko gueɗel gotel lomtoro. lomtiɗo heewi joɗade ko subaka hedde waktuji 9 hakkude janguinteɓe ɓe o fuɗɗorto ko cakke ɗe kala mo janguini o firtana ɗum e pular so on gasni dirta goɗɗal omo yolde goto foof e windande mum ko ɗo hunde nde setti juɓɓudi kesiri janguingol juɓɓudi adande ndi janguinowo heblata ko janguinta ko o aran tan o jooɗo o totte tumbitere deftere o fuɗɗo ko ɗum waɗi hen sahaji cagge ina mbaɗa so windande heblaka ma wot ko ɓocciri hen jomum e juɓɓudi kesiri ndi alay saago janguinowo janguine no janguinirte ko ɗum ɗo wiyete pédagogie gati wawde ko hunde kono wawde janguinde ko hunde wonde ina jeeya hen heblude kala windande nde jomum jogori janguinde ɗum firti ko so tawi o yi hen ko famani o ero famde ɗum yanti hen omo wawi heblude namde patuɗe e windande nde e dow ɗum kala hermere nde o yenanaka firu mum o ƴeewoye saggitorde ɗum ɗo ina wallamo e wasde jagde so namdama jangde adande nde hono jangde duuɗe Fuuta ɗe kadi hewani ko jangoɓe ɓe namdoro namde jangowo kay wiyata tan ko naam so faami ko naam so famani kayni ko naam ko jangoɓe ɓe tan namdoto ete hen sahaji so jangowo jaabima tawa fewani heewi ko jalkitede yanti hen janguinowo e hoore mum heewi ko jalkiddemo wulla e dow makko tut wona noon a yani a murɓima e leydi hen sahaji ɗum ɗo heewi wadde koye celluko to banggue irab ko ɗum waɗi ko adi nde neɗɗo jaɓoto alay saago jomum yenane tigui rigui hen sahaji kadi sandaji ɓurani ene keewi zirgodirde to banggue kaɓɓorɗe ɗo kadi ko tuttan walla yani hay baydaji ina mbadda karfeje ɗum firti ko kawgel ɓuura wawde huñade cimoje cattuɗe ɗe kam e jiiɓiɗe ɗe eɗen mbawi teskade wonde jangoɓe ɓe e ndiɗo mbadi eɓe jogo caɗele laabi ɗiɗi to banggue defte ɗe ɓe jangata ɗe lawol gadunol ngol ko etade firtude haala ka e ɗemgal pular lawol ɗimmol ngol ko etade famde koɓe jangata ko kono ko lawol gadunol ngol jaali no feewi e dow lawol ɗimmol ngol ko ɗum waɗi ko kala jangowo erto tan ko andude ko kongude ɗi pirtata kono goƴa makko hewani wonde e etade andude e siggude ko ɗi jahata waɗi sababu ɗum foof noon ko jangude hunde nde e ɗemgal jananal ɗo ina wayno ɓe jangata tan ko pular
janginowo janginta koye pular, jangoɓe ɓe koye pular. ina wayno ɓe jangat tan koye ɗemgal gotal fitte kongal ngal. ɗum ɗo way tan kono jangude fulji ni hono traduction. ko ɗum waɗi wawdeɓe haalde ɗemgal arab ngal e bellitagol weɓantanoɓe no fewi. ɗum ɗo ina serti no fewi e jangde hesere nde. ɗo hunde fof koye ɗemgal janguintegal ngal waɗete. ina teske kadi e juɓɓudi almudagal wasde yurnitade ko jangate ko. ɗo jangoɓe ɓe mbiyata tan ko naam ko alda e namdade. winduɓe defte ɓe janata, jangguinoɓe ɓe janata, kala ko haala ko noon. winduɓe ɓe jumata, sernaɓe ɓe ne jumata, gadiɗo fof ko baddiɗo mo yanata. kala ko haali ala ko ɓeydete hen, alane kay ko ustare hen. koɓe kaali koɓe kaali ko fof gonga celluɗo. kala tinniɗo ko baccirɗo pamminɗo walla carhinɗo ko bindiɗo haali walla windi. kono etade yurnitade ko winda ko beele ina feewi, ina selli, walla beele ko noon foti waade walla ala, hay goto e sernaɓe ɓe etata ko wadde ɗum. ɗum ɗo ina jeeya ko haɗi ndiɗo juɓɓudi ɓamtade e ƴellitade. ete addaniɓe ɗum tan ko ñibde ɗo gotel sali ɓosde. so hunde seggaka ma won ko famaka, so hunde famaka wawata hutorede no hannirta ni. ɗum ɗo mbiɗa sikki ɓe doni ɗum koto arabeɓe julɓe. ɓeɗo ina gandira wawde huñade e wanjirade. so miijoji e gande guereɗen ɓoyɗe gandama Allah e arabeɓe, hono ɓe mbanjiri gueɗe ɗe tan koye ɗemgal mabɓe ɓe kaali ɗon. ko tubakoɓe waɗɓe ceggi ɗum, ko moƴƴi hen ko ɓe kutori benji mum ɓe beddi. gasnirten ɗum ɗo ko haala Mamadou Dia mawɗo ko winduno ko faati e miijo julɓe caligol yarude yeeso. o wi so tawi miijoji julɓe keɓani ha joni e ñiiɓal timmugal, waɗi ɗum ko juɓɓudi mabɓe kañum e laabi mabɓe jarani yeeso guila e duuɓi hakkudeji chrétien en. ha joni eko ɓuuri hewde ko jangude tan ko tawi ganduɗa ko konngol gotol tan fawate dow, te ɗum haɗata tan koye haalde gongaji mayɗi e miijoji gurɗi, noddoji tan siftorde ko yahude e hormade ɗum, ko alda taw e miccagol e ceggugol. naten ɗo e ngal ɗo damal defte ɗe kewani janguede e duuɗe Fuuta. ina woodi defte goɗɗe kewɗe fayida no fewi e nder islam, kono ɗe kewani janguede e duuɗe Fuuta. goo dartol. dartol foti ko ngol islam ngol hono tarih walla ngol mabɓe jangata e duuɗe Fuuta. en kalani kay dartol arabeɓe ko adi islam, so wona tan yimiyankoɓe wiyeteɓe majjuɓe. ko ɗum waɗi ina famɗi e sandaji janguɓe e duuɗe Fuuta anduɓe ko kewno hakkude sahabaɓe ɓe caggal sankare nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam. gurdam oɗo nelaɗo eɓe gandi ɗum no fewi, kono caggal makko hay batte wone defte figgu boom kaɗoje haalde ko kewno hakkude sahabaɓe ɓe caggal nulaɗo, ha tengdi noon e wiyeteɓe lomtinoɓe nayo fewɓe ɓe. kamɓe goni Aboubacry, Oumar, Ousmane, Aliou. joom arrisalo wi ɓuri moƴƴude sahabaɓe ɓe ko lomtinoɓe fewɓe e fewnoɓe. Aboubacry, Oumar, Ousmane, Aliou ɓe weli Allah won e mabɓe kamɓe fof. hay goto fotani haalde e sahabaɓe nulaɗo so wona ko ɓuri moƴƴude e haala. yanti hen yimɓe ina poti deƴƴude ko kewno hakkude mabɓe. e miijo horam ko ɗum ɗo saabi
wasde andude jangoɓe e duuɗe fuura ɓe sahabaɓe. Dartol noon fotani suuɗede, kala ko kewno e dartol foti ko jangtede yimɓe ganda ko moƴƴi hen ko rewe, ko boni hen ko rente. Ko ɗum woni ko dartol nafata. So wiyama yo won ko haala woda ko daƴƴa, won ko suuɗa, e ko ɓuri hewde tawata ko suuɗa ko moƴƴani. So ɗum foof yawri boom dartol meeɗa jangtede ha laaɓi. Bob Marley wi feccere dartol meeɗa jangtede. Gueɗel ɗimmiwel ngel laabi goɗɗi ɗi gona malika. Laabi e ko ɓuri hewde tumnorteɗi to banggue sariya ko 4. Ko gorol tan e majje jangate e duuɗe fuura, ngol woni lawol Imam Malik. Imam Malik gurnoɗo duuɓi 711 e 791 caggal jibinede annabi Isa. Omo noddire kadi hono gandu fiɓu goɗɗo Madina. Ngolɗo lawol noon ina andira e hewde jeddi e luure, en kalino hen seeɗa. Lawol makko ngol ɓuri saktade koye nder leydi Maroc, Misira e ko ɓuri hewde Afrique ha tengti hirnangue makko. Laabi 3 goɗɗi ɗi ko lawol Imam Abu Hanifa, gurnoɗo e 699 e 799 699 et 767 caggal jibinede annabi Isa. O jibina koye wuro wiyetengo Kuufa to leydi Irak, ko toon kadi o sanki. Ina yaaji wonde ko janguintino almuɓe makko kono namnorte eno jaborte. Lawol makko ngol heewi huutorede ko Jordanie, Palestine e Misira. Ɗimmijo ko Imam As-Safi, gurnoɗo 767 e 820 caggal jibinede annabi Isa. O jibina ko Gadja, o mawni ko Makka e Madina. Oɗo noon kam janguintino almuɓe makko ko ɓulnade e hen sahaji ñawirde hakkille. Lawol makko ngol e ngol huutere no feewi to Misira, Palestine kañum e Yaman. Tataɓijo ko Ibnu Hambal, gurnoɗo e 780 e 855 caggal jibinede annabi Isa. O jibina ko Bagdad to leydi Irak, ko toon kadi o mawni. Wiyama wonde o wonino almudo Imam Safi. Ɗiɗo laabi hen sahaji iɗi kawra e Malik, kono kadi saha goɗɗo iɗi certa e makko. Kanji e koye majji ɗi kawrani e feekuji kewɗi. Yeru on goto e majji harminta, taw goɗɗi ɗi ina dagni ɗum, ko noonne mbenji mum. Nden noon e lawol kala ceerno biyowo ina ñawra sariya ina foti feɗɗirade e laabi 4 ɗi foof. So wona ɗum maw ñaaw hunde o wiya ina harmi, taw ina wawno dagade so huutorima lawol gongol. Eɗen poti siftorde ɗo wonde anduɓe Islam joni ɓe joguiriɓe wonde ko Allah tan dagnata, ko kanko kadi harminta. Ala foof neɗɗo goɗɗo eno wayi hewde gandal foof joguiɗo hakke dagnude walla harminde. Hay nulaɗo mo jami kisal goni e mum e hoore mum ala on hakke saha goɗɗo. Eɗen mbawi rokkude tan yeruji ɗiɗi ha 3. En goto faari koye luural ceergal. E lawol Imam Malik, so gorko seeri debbo mum laabi 3 e jonde wotere hakkude mabɓe harmi, so wona debbo o reste ha nadde. Won anduɓe woɗɓe jagguɓe wonde ɗum fawi tan koye dow gorko o. So oɗo wi ko 3 ko 3, so wi ko 2 ko 2, ko noonne so wi gotol ko gotol. Ɓeɗo anduɓe tumni koye hadis Ibnu Abbas. O
wi biyeteɗo rakanata serino debbo mum laabi 3 e jonde wotere. Caggal ɗum o ari e nulaɗo wondude e sunare mawde. Oɗo namdimo no serdi. Nden o haalanimo nelaɗo wimo ceergal ko goto ɗum o wawi rudditade e joom suudu makko. So haalde gonga ceergal laabi 3 e jonde wotere heewi ko addi caɗele e nder Fuuta. Ina heewi ko gorko sehiran seeri debbo mum laabi 3 e jonde wotere. Hen sahaaji bom ɗe nawde hen mi seerima mi harminima, kono wonata e hojomaji 5 tawa gorko nimsiri. Ɗo seernaɓe ɓe dadoto tan ko ha tiiɗa mbi harmi tifagal. Ala harmi kay kono wona tifagal firti koko hawra. Tawa noon gorko ina lutti yidde debbo mum, debbo ne kay ko noon heddoro tan ko goore mabɓe fof jooɗo bange mum ina wonni e mette mum ina hamto. Yeru ɗimmo koko faari e ɗemgal. En kaalino dow wonde hay hutba juulal juma sellata so wona e ɗemgal arab, hay sinno julneteɓe ɓe nanata ngal. En kalani kay julde. Ɗum ɗo ko laawol imam Malik tan. Imam Hanifa noon ina jogui hen yiyande wonde. Oɗo ina danni janngude ɗemɗe goɗɗe tawa koye julde kañum e tawi Allah goɗɗe ko wayno juulal juma e juldeli ɗiɗi ɗe hono korka e taske. Ɗum ɗo e dabba firti ko juulu ina sella e ɗemgal gongal ngal wona arab. Dalilu makko ko wiide wonde Qur'ana wona tan ɗemgal arab ngal kono kadi ko mana o. Yeru tataɓo koko faari puccu. Imam Malik wi ina harmi, kono Imam Safi wi ina dagi bangi ñamde puccu. Fawade dow ɗum ɗo won anduɓe Islam jagguɓe wonde defte figguɗe adi poti yurnitede seeɗa. Waɗi ɗum ko winduɓe defte ɓe ko yimɓe tan no yimɓe heddiɓe ɓe ni, te neɗɗo timmani ala fof neɗɗo mo jumata. Ina jeeya ɓeɗo gandu goro Tunisinajo biyeteɗo Mouhammadou Talbi. Ngam sembinde ngoɗo miijo won gandu goɗɗo biɗo kala ko ummi to Allah towɗo min nani min jaɓi, kala ko ummi to nulaɗo makko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nani min jaɓi, kono kala ko ummi to woɗɓe kamɓe koɓe worɓe tan minenne komin worɓe. Gueɗel tarbiwel ngel ha hande ko hewani janguede e duɗe Fuuta ko almu waɗɗa e almu dawwona. Imam Malik wallifi ɗeɗo defte lolluɗe sanne e nder Fuuta, kono ɗe kewani janguede toon. Ɗe kewi haalede tan koye nder defte sariye jangeteɗe ɗe ngam rokkude yeruji. Ina heewi wiyede ari e mu dawwan e mu waɗɗa almilik, walla wiye haysa jangi ha moɗi mu dawwan. Ɗum firti ko haysa wawi sari Allah fof, kono kam ɗe gona jangateɗe. Mbiɗe jogui deftere adande nde fuula koye ɗemgal anglais. Kayri fof ko nde hadisaji dendinaɗi ete ko ɓuuri hewde majje jangtiɗi ko biyeteɗo Yaya ibnu Yaya al-Laythi, ummorade Malik ibnu Anas walla ni e sahabaɓe won. Gueɗel nayi ɓiyoy ngel ha hande ko hewani janguede e duɗe Fuuta ko hadis. Defte goɗɗe paruɗe e diine tawaɗe kewani janguede e nder duɗe Fuuta ko defte hadis.
hadis noon koko nulaɗo haali walla ko waɗi walla ko sahabaɓe kaali walla ko mbaɗi e yeeso makko. diine islamu o so gonga o wawa famide no feewi so tawi neɗɗo heeɓidaki hay sinno ko seeɗa e gandal hadis. Islam tambi ɗum ko calɗi tati: goo qur'ana, ɗiɗi hadis, tati sariya. kala ko ngakki e ɗeɗo gueɗe tati famde diine o timmata no hannirta ni. ko ɓuri hewde e sariya o towni koye dow hadis ha tengti e lawol imam Malik ngol fuurankoɓe janggata ngol. ete hadis ina jogii jaɓaɗi eɗi jaɓa, ina woodi celluɗi iɗi cellani, iɗi mbaɗi kawraɗi e luuraɗi, looɗi e cembolinɗi. ɗum ɗo fof noon jogii ko ñawoji mum no andirte e no seggirte. so neɗɗo janngani ɗum hay famde mo sari o e hoore mum weɓantamo no feewi. ina famɗi ɗo ceerno fuuranke haali to banggue sariya ha dalloniri goto e habroɓe hadiseje mawɓe hawraɓe hono Buhari e Muslim. ɓeɗo ɗiɗo koɓe kabri e hadiseje limotako Allah e hewde. gueɗel joyɓiwe ngel ha hande ko hewani janggede e duuɗe Fuuta ko defte Sékou Oumar Tall. ɗeɗon kewani janggede e duuɗe Fuuta. Sékou Oumar Tall ina jogii deftere lollude no feewi wiyetede Safinatu as-Saada hono laana malu. nde heewi ko yimede kono nde hewani janggede. heewi yimdede ko almaddaji walla noddiroɓe koye mumen ko awluɓe Sékou Oumar. deftere wonde lollude fatude e lawol tijjani ko ar-risala, gawe fedde jomiraɗo e dow daade fedde seydane. nde heewi wondude koye deftere wonde wiyetede Jawairal Mani. nden ɗon ne dey ko deftere mawde e lawol tijjani, kono kanje ɗiɗi fof ɗe ngala e juɓɓude ndi sernaɓe Fuuta ɓe jangguinta ndi. kalen ɗo e ngal ɗo damal fiyako ceerno Moussa mo Ganguel. gueɗal jeego ɓiwel ha hande ko hewani janggede duuɗe Fuuta defte ceerno Moussa Camara. oɗo ko gandu mawɗo o wonno o jeeya ko Ganguel to falde Matam Sénégal. deftere makko ɓurde lollude e wadde fayide to banggue dartol Fuuta e to banggue diine islam fof ko wiyetede Zuhur al-Basatin fi Tarikh Sawatin. guese moƴƴe wonande dartol ɓaleɓe. ndeɗo kam wona tan nde janggueta e Fuuta, kono mbiɗi sikki nde anda haron boom. ndenne de darsiyankoɓe leydi Sénégal ɓe ina keewi hutorandede gati nde fulama e ɗemgal Farayse guila ko ɓooyi. fulinde ko tuba goto mbiyeteɗo Jean Simite. ceerno Moussa Camara mo Ganguel noon windi ko heewi ko faari e fannuji certuɗi. gaga deftere nde jangtiɗen dow nde ceerno Moussa Camara wallifima ko abbiri e cellal ɓalli fannu jimiri arab hono gandal arut, inde Allah towɗe ɗe celluka hono nahu, gurdam Sékou Oumar Tall. o windi ko wona ɗum ɗo, taw fof noon faati koye rendo Haalpulaar en e caɗele mum. kono alay sago namnoɗen koye men ngal ɗo namnal. holi sababu kanko fof e hewde gandal ceerno Moussa Camara wona tan defte makko janggetake e Fuuta, kono kadi sernaɓe Fuuta ɓe kewani hay haaldemo. ceerno Amadou Moukhtar Kane woɗɓe guetima jabade namdal ngal. ɓe mbi saabi ɗum ko gueɗe nayyi. gueɗel gadaniwel ngel ceerno Moussa Camara ko bawnoɗo felde Sékou Oumar Tall e jihad mum. o jagguno ko oɗo saabu jihad mum wari hewɓe e Fuutankoɓe salinoɓe yaadude makko. e dow ɗum o addi caɗele kewɗe e nder Fuuta guila e fergo ha heeɓi maccugagal. yenti hen ceerno Moussa Camara windi tabirini wonde Sékou Oumar wirnaki e nder hayre Bandiagara.
ala o maayi ko sernaɓe Fuuta kewani jabde. Gueɗel ɗimmel ceerno Moussa Camara jeynoko e jettode mawɗe kormonoɗe e nder reedu Fuuta. Yettode makko ko Camara. Nde ɗo noon hewno teskede ko arani e nder Fuuta, ete arani e nder Fuuta hewno jagguirede tan ko maccuɗo hay sinno o wona, walla ko famɗi foof lohoroɗo. ɗum ɗo ene jeeya ko duñño ceerno Moussa Camara yande dow Fuurankoɓe ɓe saabu kinɗe mabɓe bonɗe. O jagguno wonde yimɓe foof ko gotum, jibinande, mbaadi, asu, kinɗe e leñol foof fotani sernude yimɓe. ɗo kadi o hawrano e sernaɓe ɓe ngati ɓeɗo kalano hay batte ko fati kinde. gueɗel tataɓiwel ceerno Moussa Camara wonno ko gadiriyanke, ko adi lawol tijjani nadde Fuuta sernaɓe hewɓe jagguno ko lawol gadiri. hay jinnaɓe Sékou Oumar Tall tambinoɗo tijjaniyankagal e nder Fuuta ko gadiriyankoɓe gonno. sernaɓe hewɓe ɗacci gadiri e dow ɗum ɓe gonti tijjaniyankoɓe, kono ceerno Cheikh Moussa Camara maayi ko gadiriyanke. gueɗel nayɓel e battindingel ceerno Moussa Camara ina wawruno e faraysenaɓe. ɓeɗo wona tan tesketanoɓe ko hefereɓe, kono kadi koɓe jagguiroɓe ɓe gonno. e dow ɗum kala baddunoɗe mabɓe junggo e fandu hewano dañde walloɓe, ha tengti noon so tawi jomum jeeyano e galleji mawɗi. ɗum ɗo woni ko heftino ceerno Moussa Camara. hol ɓurnoɗo taniraɓe Sékou Oumar Tall wawrude e faraysenaɓe, kono hay ceerno goto haalani. e nder Fuuta wonko ɓi ceerno walla tanum ceerno haalata walla waɗata daña jaam, so goɗɗo haali ɗum walla waɗi ɗum daña bone. ngal ɗo damal kadi ko sernaɓe e jangde ɓiɓɓe rewɓe. gueɗel jeeɗiɓiwel ha hande ko hewani janguede duri Fuuta woni wasde jangguinde sukaɓe rewɓe. eɗen mbawi ɓeydude e ɗeɗo gueɗe wasde jangguinde sernaɓe ɓiɓɓe mumen rewɓe. sernaɓe ɓe ko fati e jangde ko ɓiɓɓe mabɓe worɓe tan, kala koɓe mbawi wadde ha ɓiɓɓe mabɓe worɓe gona sernaɓe no mabɓe ni maɓe mbaɗɗum, kono ɓiɓɓe mabɓe rewɓe ala ko kandi so wona wonde suddiɓe almuɓe mabɓe. min de ko teskimi mi meeɗani yiide ceerno debbo e nder rendo Haalpulaar, walla tan ceerno goto dado ha tiiɗa gam jangguinde ɓiyum debbo o jangguinta ko. beele ɗum ɗo ɓe doni ɗum koye Islaamu. ina wawi wonde ndenne de hadiseje nulaɗo kewɗe ngari gam sembinde susnude e jangde debbo. wonɗo nulaɗo wi ɗaɓɓude gandal ina waɗɗi e dow julɗo foof, gorko mum e debbo mum. teskoɗen ɗo nulaɗo wiyani gandal diine nde, o wi tan ko gandal en ko ngal wawi wonde foof. wonɗo nulaɗo kadi wi jangue feccere diine mum e ngel ɗo boɗoyel. o fanditi e boɗoyel ngel ko joom suudu makko Aissata. so tawi julɓe ina mbawi janggude feccere diine mumen e debbo, holko haɗata sernaɓe Fuuta ɓe jangguinde ɓiɓɓe mumen rewɓe? mata debbo kam fotani andude diine mum no gorko ni, walla mataw sernaɓe Fuuta ɓe keɓidaki no feewi e gandal hadis. mo jangguinani ɓiyum debbo noon wiyata ɓiɓɓe rewɓe woɗɓe yo jangguine. battidirtoɗen ɗo ko ngal ɗo damal battidingal ko almudagal ngay. almudagal ngay wiyama firti ko almudo mawɗo, ngay woni mawɗo. ɗum ɗo ko hen miijo wongo ngo wi ngay seka koye wuuro wiitengo Ngaayi.
ngoɗo wuro woni ko Sara Thiès Sénégal. Ko almuɓe fuutankoɓe yanoɓe janngoyde toon garti gaddol inde nde. Iwde almudagal ngay ummi koye almudagal. Nden noon hay sinno ina wawi teskede ko nalankagal, kono kam koye nder Islaamu ɗum fuɗɗa. Wiyama boom koye yonta Alhaji Oumar Tall almudagal ngay fuɗɗi feñde e hutorede. Almudagal ngay ko jimɗi, hewani ko yaadina e ngamri. Almuɓe ngay ina gandira wawde huñade inde Allah 99 ɗe eɓe duworode, ko nonne kadi eɓe kuɗira ɗe. Ko ɗum waɗi almuɓe ngay kewani suusede e rende fulɓe, koɓe ñagotoɓe. Kala dokkuɗoɓe ɓe manta ɗum, ɓe duwono ɗum. Mo rokkani ɓe foof ɓe jenna ɗum, eɓe jaggi wonde kala koɓe jakori e ɗeɗo inde Allah 99 ɗe. Joom inde ɗe heewi ko jabade duwaw mabɓe, ko ɗum ɗo addini ɓe hulede. Ina jeeya e aadaji almuɓe ngay waylude inde mabɓe. Caggal ɗum ɓe kettan koye mabɓe inde baccoje. Ina jeeya inde lolluɗe baccoje almuɓe ngay ɗeɗo garoje: Tamorowel, Kadija, Sukara, Ndiyam Londe, Yildu, Beywal e ko nandi hen. Ina yaaji wonde almudu ngay ko almudu donkunoɗo wonde ceerno, e dow ɗum o wonti almudu ngay. Finde mum ko ina famɗi ɗo jeeta almudu ngay dendo Qur'an walla ɓarɗo Sariya. Noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama, on jarama. Almu jilɓara dañi haaji noon, aɗa andi groupe so heewi sa sohi ɗum a wawa softude. Ɗum hanno mi softi joni kam, so wona ƴeewa daña mo jaltinɗa. Il faut daña numéro jaltinaɗo, so wona ɗum wawa softade.